yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddugal ɗo gonɗen ene goniɗen yo jaam kisi Allah gon e meɗen en jetti mawɓe men ɓe ganduɗa ko mawɓe men adiɓe golliɓe golle jodɗe gande men ɓaleje fina tawa mbaɗi hen teddule dañi hen ñamgolluji guurdi hen ha maydi e teddule mumen yo Allah yumoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna won mawɓe heddiɓe ɓe ndenduno yonta walla rewɓe caggal mabɓe ene jaggi gollal ngal goppani eɗen ñaago Allah yo dursugo juut suwaɓe kadi ɓe ganduɗa jaɓani majjinde gandal ngal bonnani gandal ngal cofnani ɗum ne jaaɓi janggude yo Allah hokkuɓe fandinde enen kadi sabobinoɓe ɓe yo Allah hokku en kala ko cabobinɗen e moƴƴere e teddugal e fadde yo Allah lamɗo jabanen en gartoɗo yewtere men gande men fina tawa gande ɓaleɓe eɗen gonde Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndommbo Alhaji Moussa ko ardi fof calna bandiraɓe en calmini bandiraɓe en juurima en beltima en calmini kadi heeɓiyankoɓe men Piindi TV fof wonɓe aduna o fof en calmini ɗumen en juurima en beltanimoɓe kadi en garti kadi ƴewde belma en mbaɗanɓe ko wellataɓe ko inchallah a jarama en jetti Djiby Dieng to banggue caméra o wondude Ali Fall Alhaji Moussa hande jinmi kalen ko ndiwre gotiri bandiraɓe jaafo mi anda beele ko ndiwre mbiyanmi ɗum saabu koye wuro wonata kalanmi ko gertogal yontaɓe ɓe saha neɗɗo wima mi wonata ha gertogal ma mi joguina aljuma mi juula samedi kirsa mi kirtoɗami ɗum woni mi yiiɗa waɗede gertogal woɓɓe mbima gertogal mboɗo yiilo ɗum ko faddudam koko ɓeydetami min e ɓesgam e kala saaha ne gaɗa fof ta joomum ne heehi gertogal goɗɗo wima min mi yiiɗa yiide gertogal e gallam saabu no tulmina focco ko e ha sabba nagam o mi warta ɗum e gallam on ko bonnantami Moussa to banggue gande fina tawa anduɓe no keewi sifaji gande no keewi an to banggue gertogal ko mbawɗa haalande min e gueɗe gertogal eyyi Abou aɗa andi gertogal leƴƴi ɗi fof no kutoro ɗum joolaji e jaaguji e wamrankoɓe foof ko hutortoɓe gertoɓe ko safroroɓe kadi gertoɓe kadi gertogal sifaji Allah rokki ɗum ɗi ina keewi no kawni mi wima gertogal kayum tan wayata ɓiyum guila suwa jibinde min nanani ɗon gumre mu Allah wayata ɓiyum ko suwa jibinde ɗum gertogal ne jaaɓi Allah wayata ɓiyum ko suwa jibinde wanno andi so jibinama tan ko mayata Allahu akbar so wone jibinde wonata koye herde ko wiyete herde ina her yimɓe ganda ngal deyel to joni jibina walla nani yiiloɗo jibina so jibini gasi so cofel biftama e so maayi e so ɓiɓɓeɓe fof haydara kayum wonta yeeƴade ɗum ko sifa gertegal wadde kergol ngol ko bojji goni ɗon bojji wayata ko ɓiɓɓe heɓoɓe arde ɓe wayaɓe guila ɓe garani soɓe gari hanti kayum jebbali Allah pari ko refti ko hen sa waɗi ɗum e kees a hippi kees o ha yulode ala niɓɓere so fajiri yoni matin ma joggo gertogal ko juul eyyi kono gertogal kam neɗɗo kam kala de waɗa niɓɓiɗi ferma so jogaki montor jogaki portable wawa andu hol heure foti yonde kono kayum ne rokka ɗen dokke ɓe nana joggago nana ko heewi kayum ne rokka ɗen ɗon dokke goɗɗe ɗe sa soodi gertogal e addi kala ɗo gadiɗa ɗum wallinde wonta ɗon woppu sa holli ɗum tan waali ɗo takkusan yoni tan artat kadi ɗo wallinanaɗo hayso étage joguiɗa no waɗi cuuɗi natata to natat tan ko kees mbo hoɗi o ɗum taki wonko ittete e mum ina waɗe e debbo huywere artal law wonta wortu suudu mum huywata e ladde gertogal huywata takkusan yoni tan cofat ɗum ko sifa gertegal gonɗe gertegal gertegal en kaali neɗɗo jiɗɗo wadde wuuro wona ina dañi galle tan hoɗa hen comme no dañde galle way saɗa hande ala ko aɗa yiiɗi nokku tan ƴewde diwan ɗo koɗɗa tan mbaɗa wuuro no yimɓe men no feeloyde nadde ladde tan no ƴeewa ha daña ɗo ko luggere ɗo ko cangol ɗo no moƴƴa koɗa ɗon seeɗa hedde lewru lebbi ɗi cooda gertoɗe ɗiɗi mbaɗa ɗon goppaɗi haɗe jibina ɗon ƴeewa soko maayi ko ɓuuri heew ko wuuri ko ɓuuri heew ko on sifa dartete ganda ɗo ko wuuro walla wona wuuro
ɗum koye guertegal dañete guertegal ina safra ko heewi guertegal caggal guertegal to yaltirde to mbimi sa wari ɗum itti ɗum no wonde focco ngo a juuɗi a totti cofowo e lees o wonta sofde e lees wiyanomo kadi en kaalinɗo kadi focco ngo en itta cofowo e lees sa wi aɗa dicco tan worcoto kañum caggal mum koko worcoto kañum kadi way kon neɗɗo ɓuuri neɗɗo wawa ɗum ɗo yarde ndiyam kono kañum ala diccorde guertegal ala diccorde kay ɓuuri wawa yarde hay neɗɗo kay ɓuuri sohlu ndiyam kono deccatako ɗum ko maale ɓurɗe labtude e gueɗe kaleteɗe hen ɗe saabu gueɗal fof mbiɗa maale ɗe ƴeewate walla no sifa o guertegal sa ƴetti ɓoccode guertegal jeeɗiɗi tawa ko neɗɗo mo jiɗɗo majjude yiɗa hoodere mum jaggue yiɗa yiyede yiɗa jaggede guisani istihara koode neɗɗo joom jawdi tan walla marta bedɗo wona kam waɓen amen tawa en natti hanti yeddi yimɓe jeeɗum walla jeeta hoodere mum sa heeli sa ƴetta ɓoccode nde tan mbiya mi anda ko dewal mi anda ko gora joɗɗina mbiya noon haade gona jeeɗi kela ko dewal mi anda ko goral joƴƴina kela mbofo ndi juppa mbofo ndi ha heddo kobje ɗe unade mbaɗa condi aɗa looto balɗe jeeɗiɗi lootete noon koɗo dicci wona tarode lootete koɗo laaɓi balɗe jeeɗiɗi waɗ essayer a wonta yiyede neɗɗo wonta ƴewdemo e nokku yima hen walla jagga hoodere ma abada ɗum koye ɓoccode guertegal dañete e ɓoccode eyyi tektikol guertegal sa foodi ɗum ha juuti ha andi no wawi wonde lohol a yorni ha yori mba bagui danne e cooma sa soomi keeci muusoy on ceerti kono joolata efto ceerno moussa ɗon ha ɓuura labde tektikol guertegal gonduɗo e keeci muusoy foodi ɗum no wonde salte o foof tan liiri ha yordi noon waɗata ko bagui danneje sooma keeci muusoy wonta tampin ɗum kono joolata eyyi joolata saabu ko soɓe ɗum nani ɗon guertegal en kaali yokode nde en kaali hilñitorde nde hilñitorde ñinnomi namnade ni eyyi hilñitorde nde yokode nde ko waɗata hen ko minen nden e biraɓe amen mbiyeɗa ko ya addoye yokode nde tawa ende heewi tawde heewi woda condi mbaɗaneɗa hen waɗe cawguel ni jomum ligga e dande walla jogo koye gueɗe ɓamtare e gurdam ñamde yarde a wonta manquede ko wiyete ñamde yarde ɗum koye sifaji guertegal jeeya kolce guertegal takke ɗe enen sen kirsi guertegal en ñaami tewo tan beddoto kolce ɗe kolce ɗe juuɗete sa juuɗi mbaɗa ni gurel dowgel ƴakkangal ha laaɓa neɗɗo wontamo yaɓɓa wonta yaɓɓede eyyi ko wonta yaɓɓudema yaɓɓudema neɗɗo tan diwo andi neɗɗo ne yaɓɓe e PULAAR ɗum koye takki guertegal tan dañete sifaji goto fof no andiri e safaruji e je hay leɗɗe ina waɗi ɗe garata e ƴeewoy tan nawata guertegal belwel ngel tan aɗa sohli ɗum wayno jiɗɗa ni nawa guertegal boɗel gara haɗa belwel ngel fuɗi ha sukki tan kirsa beddoɗa jeeyana guertegal ngal ya hirsat ngal tan beddoɗa ɗo ɗe belwel ngel fuɗi ɗo ngal diwo ngal fapo ngal suura ƴiƴam ɗam suura e leɗɗe he suulo bangeji foof ɓooga ɗen ɗon nawa ɗum heewi façon ŋaji guertegal e mba gaynu kono ɗiɗo sifaji ko ɓurɗen andu e guertegal ɓoccode guertegal tan ɓoccode nde tan ala ko waɗetake ko kumpo ina waɗire ina haɓɓitire neɗɗo ina itta kume sa yimbiruɗi ina cippire lamma ha arbitre suuf tan jagga ɓoccode fee o ittata koko oya waɗi ko ɓoccode lamba nde biruji ɗi pusande ko bonnude ko bonnude ko oya waɗi ko pour wasa ɗum jaggude kume ɗe dabareji ɗi mbasa ɗum jaggu ɗum woni ko wanno hanti ruttetake arbitre suufli aɗa yi peeɗa bon fusani eyyi ha gatte ha arbitre wutti ha gandi on kiwodiri tan jomum heewi fiide ɓoccode feetande fuso
won hen callo fus ganda joomu kam ɓurama doole eyyi kono ko ɗum watte jiyano pusa e beddaji jiyano pusa e carrefour ɗo boli celli laabi celli fof ko joni fof mbiyata tojal haɓɓidde neɗɗo kumaɗo walla kaɓɓaɗo haɓɓidde ɗum par ce que gueɗe ɗiɗi ina kumpi walla mbiyen gueɗe tati ina kumpi dende e ɓocconde e yertere eyyi ko sa huɓɓitani andata ko woni sa pour tan gara e dene mbiya ko nde woni moƴƴere nde walla nde ɓendi ko ma tan uddita neɗɗo waɗi ni nde mborokini fof ala ko nafa ko ñiiƴe bamɗi ko ma tan udditoya sina ñolli sina moƴƴi ko ma uddita tan ɓocconde guertegal sina ñolli sina moƴƴi ne waɗi ɓiɗɗo waɗani ko ma keeɗa ƴeewa tan ko ɗum wiyete kumpa nde ko dundude e nde ko ni nde ko ni eyyi ɗum woni sa aji mbi sada kumpa hunde humpude sa ronki ɗeɗo gueɗe kumpuɗe mbiɗa yaaha hunde kaɓɓa nanna e mbuus totta neɗɗo o taw o anda o wawa andu ko woni hen so wona o haɓɓita walla o firta ɗum ɗum woni sada kumpa kono ɓocconde dende e yertere ɓuuri yaw ɗum kam koko humpi tan a wawa laaɓede hen so wona keela ɗum laaɓede kama heelata a jarama Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndommbo a yeeɓiyankoɓe Piindi Média télé mo ganduɗa eɗen gandi darde mum ina mantini radio ngone ko noon en jetti ɓe sababu men saabi ha ɗum waɗa ɓe Alhaji Daouda Moussa Dia e wandiraɓe mum rewɓe e mawdiraɓe miñiraɓe muɗum kala en jarnimamaɓe kumpa iwoni bandiraɓe to banggue Gannde ko heewi famamu e dañama hen Alhaji Moussa gertogal ko on banggue kalɗa kono mi yii hewɓe ne mbima kañen kadi ɓuuri waddugal gertogal ko gowago to banggue lekki mbiyetegi cembel goyel walla wadde won gueɗe so tawi defama waɗirama ni ina wallita hewɓe mbima ala banggue gowago ɓuuri hen moƴƴude ko tew ngaari walla ɗaɗol muɗum walla ko nandi hen mais wona toon paaɗen hakkude gertogal e cembel goyel e gertogal e safa gowago beele no woodi eyyi aɗa andi gertogal biigal ɓe hen cafrirta gertogal biigal ɓe hen ko kerewal ngal suwa jibin ngal woni biigal woni ngal suwa jibin kerewal ko keɓorgal jibin kewal jibinde ɗeɗo jomum en defta ɗum e lekki mbiyeteki cambel gorel joni fof mbi ɗum keng lekki ɓurki ɗum tidde ala ko banggue tiiɗalla gorago e banggue jogade kattani kamɓe jewtinta sa tawi mbima keng e keng noon sa wiyani keng ɓe jeeyatama kamɓe kamɓe ko noon tan ɓe mbi ɗum ɓe jiina way tiiɗ ni tan mbi ɗum cambel gorel e ngorwali ko wiyete ɓuɓri ko wiyete gorago foof ngorwali wawi ha heddon noon waɗi leɗɗe goɗɗe ha heewi kono ko ɗeɗo goni numéro 1 kay cambel gorel ɗe goni gandal men andi eɗe defde e gertoɗe eɗe ñaame ɗe tati fof ne mbadde gertogal ɗe ɗiɗi mbadde gertogal e cambel gorel defa ɗum tan ko mbawɗa gasnu noon wona defde ko heddoto taƴa e gertegal tan ganduɗa aɗa wawi gasnu nokka kuddu to kadi a defata gila aɗa defa gertegal ngal lekki a woppatdejo defa gertegal ngal wattaki diwlin suppu tan mbaɗata sa welama noon pobar lamɗam e soble ko jiɗɗa fof waɗa hen eyyi zaru suppu tan ha ara e ɓendu ganda hanti ɗo aɗani heɓori deftu nokka ɗo kuddu mbaɗa hen nokka ɗo kuddu irta hanti taw ɗo 2 3 4 minutes ka defto sa defti noon ñaama tewo foof jara ndiyam ɗam ko ɗum saabu sa yaawi defdi ɗum guerguel premiére ko guu cohlaɗo hen fof yahat ko ma gara e deftu nokka mbaɗa hen irta ɗo 2 3 minutes sa defti tan ñaama tewo jara ndiyam ɗam ko ɗum woni ko wallata e banggue gorago e kattande ɓuɓri en ɗum ma e mbadno mbaɗɗen e ceerno Boubacar Camara walla ceerno Ousmane Ba goto maɓe fof ko domno mbiɗen yo hollu en ene wawi ñande wonde wadde min bettuma min gara min taw hayso min jani mbaɗanteɗo min taw ina fewne salminde bandiraɓe jarnade ɓe yettoɓe jettoji ɗen fuɗɗima ala ɗo haadi Alhaji Moussa ɗo waɗi nafoore no fewi no fewi no fewi dawal men cekkital ngal gartanmi ko minen ɗo Piindi TV e dendagal yeeɓiyankoɓe e min kewɗo wadde jeeto moɗo nadde o saaha wooda mbiɗo onon
Alaji Moussa nana bonna gandal amen Alaji Moussa nana bonnana min inana bonnana hoore mum komin ponno wurde min dañi hen min ñaama hen ko o watti haalde yimɓe ne mbawi huutowa tan jeeɓa kuutowa tawa noddani mum tewon ko bonnanta min ko jabotoɗa ɓen en jabotomi min de ƴewmi ɗum tan koye tubakoɓe fewduɓe ɗeɗo karal pewdi whatsapp pewdi téléphone ha mbawɗen noddu koreji men eɗen kutoro sa yi hande eɗen kaala gande men goto fof ne heeɗo fewduɓe mataw kamɓe ɓe mbaɗirani ɗum kam pour woto goɗɗo heeƴa hen wadde enen eɗen poti ƴewde ko jeyɗen ko tawɗen ko wooda hen ko laaɓruɗen wona fof wawi haalede kono ko wiyete safara reedam no muusa yittiram no muusa ɗum ko ɗum ebo wallu bande en mbiya sa waɗi ni ko ni saabu so wona ɗum enen jeeyi ha paari eɗen punti kadi e jolfuɗo biyo mbimi fayat ɗo e jeere wona e sodde ɗaƴi wona e sodde anda ɗaɗol jolfo yeeyma an aɗa woni ladde kañum anda lekki jibinki ɗaɗol ngol kadi yeeyma ɗaɗol an anda kongol woni sewaɓe nan jogui ledde nan jogui fof joni wadde enen jeeyɓe ɓe jibinaɓe hen tawaɓe holko haɗi men laaɓande koye men deedi goto fof bamma ne wawno tane ne wawno jaate ne wawno kono an e wawa e anda gande kadi dañde hen nde baraji tan min mi wima ɗum ɗo ko gueɗalam hen jibinami hen innami hen mbaɗami foof ko hen kadi arsugam woni wadde kala gueɗal ma ina moƴƴi ko wiyete sadaka wooda hen ko mbaɗirta saabi Allah min mi ala namdal e gandal banggue safar ngal namnate min wasa har sa wi kam ko ɗum ɗon nafata mi ƴewata hen dañal saabu arsugam o kam ɗum kam somi haale somi deƴƴu mami dañ walla mbeɗa dañatno guila ɗum ɗo arani ina wayno boom mataw mbattuɗen waɗa saabi Allah ko boom ɗum ɓuuri udditade men eɗen jettir hen Allah eɗen jettana kadi joomen place o Allah saabu gueɗal mbaɗi neɗɗo ƴetta jawdi mum maha galle no galle Dakar way sa waɗa hen machine ngaji mum waɗa hen jawdi mum wi gaare kaale leñol mon pinal mon e gande mon e aadaji mon fof mbaɗe mi wima jogonimi ɗumen tan ko duwaw de Allah jutnata balɗe amin saabu kamɓene koye nder dañal mabɓe he ɓe gone waɗa oɗo sadak ɗum ko waɗande yimɓe sadak saabu kala ko wiyete baraji mabɓe pecco hen ɗum noon yo Allah jutnu balɗe mabɓe yajnanaɓe ɓeydanaɓe toujours no mbiyatmi ni neɗɗo wawa dañde moƴƴere aduna bande waɗanma ɗum ɗo gara joɗɗa kilim ɓuuɓɗo aɗa haala aɗa fewde hen hajuji ma te a yiyani jomum duwano jomum kam yo juutu balɗe duwano jomum kam yo Allah uddi ɗum newnan ɗum eyyi noon dawɗo Moussa Dia e wondiɓe mum wondaɓe rewɓe miñiraɓe mawnaɓe salminama jurama yettama pine men fina tawa men hanki jimɗi ɗi e cecci ɗi gure baali ɗi e foof so Allah lamɗo jaaɓi kala ɗo doole tolnima yaltinima feñina so Allah lamɗo jaaɓi Alaji Moussa mboɗo andi cektorɗen koko kamɗo joni go gure baali mboɗo andi décole tareji ne jogui ñalɗi pine ñalɗi koɗi mawɗi ɗi gona ñalɗi tokosi hitande fof koɗi baɗoji yanta e gammo kewɗo wadde toon o en jetti Thierno Harouna Ali Bintogel e wondiɓe mum Thierno Amadou Thierno en wondude mo ganduɗa kañum woni Alwijibi Tall en Thierno Mamadou en kamɓe kala mo limti kala juuma hikka ko an teddina gure baali ɗi ɗon jibinaɗa ɗo no ɗum wayma Abou so wona weltade mi teddinirama ko jinmi mi teddinirama ko jeeymi ko ɗum tawrumi jiknaɓam ko ɗum gandumi kalami ɗo ko jawdi e gande he kalami ko nafoje jawdi kalami ko leɗɗe kala ko teddinirami jawdi e leɗɗe ɓuranimi bande en kadi mbi hikka ndeɗo hikka ko an min mbaɗi parane e ngal ɗo gueɗal ko weltare tan joguimi hen ɗum tan joguimi hen mi ala hen ko ɓuuri weltade nde e bandam en tindemi nde kadi in mbawno weltinoye goɗɗo in mbawno addoye goɗɗo ala ko ustata kono haade ko min ɓe jii min ɓe mbi hikka ko min ko weltare mawde ɗum kadi an kadi mandam wiyete kono be lotata an kam ɗum heɓranima lotti kala no ganduɗa kam ina wawi eɗen ɓuuri baali ɗi no jaltine e télé je vidéo je audio je YouTube foof so Allah jaaɓima ma filme waɗe programme adde ɗo fawe inchallahu rabbi noon mi ñeeguimama ballal hayso foof en jahani beele équipe Piindi ti ma waw yaade saaha ko saaha muɗum ko saaha gure baali saaha baɗɗo fayida no fewi Alaji Moussa konngol mbaynoɗa bandiraɓe ñalawma hannde o bandiraɓe ko salminde ɗumen e weltanade ɗumen e yafnade ɗumen
haajuji ɗi ɓe jogui am ɓe koromi heɓ téléphone ɓe mbaɗa audio mi leela jabtade ɗum toujours komi jafnotoɗo wona yiddam wona weledemi wonko gollata tan so ɓooyi a ɓuurete doole ɗum ɗon tan woni hen wona haydara neɗɗo kadi so noddi kam heɓani walla mi jabtaki goo ɗiɗi yo wattu tan woto sikku ko yawre walla ko wasde tawa neɗɗo a wawa hippade haaju neɗɗo gona e jabade goɗɗo a wawa hippade aɗa darana neɗɗo walla aɗa waɗana ɗum lootel aɗa jaabo audio jamma aro ƴeewa hen ko tawa a tampi ƴeewa hen ɗiɗo jabtoɗa ɗiɗo donka jabtaki tawa kadi goɗɗi gaari ɗi e majji neɗɗo wiya mi noddima laabi 3 4 a jabtaki ɗum ko mbeɗa yafno hen eyyi jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddugal en calmini mo ganduɗa ko Amadou Tidiane Diallo to Melga omo yeeɓa jewte no fewi kadi yimɓe hewɓe Piindi TV susniɗo men Alaji Moussa kadi baɗum guiɗiɗen ɓooyde susniɗo men wadde gueɗe baɗe ni henna ha batti yaltinde gande mumen Amadou Tidiane Diallo mo Melga woy jinneji omo yettuma omo jarnama en jettima en jarnimama mo kanko e musidɗo men Abou Diop gonɗo toon to dolaji denduɗi Amérique jeeyaɗo toon to Guijlon en jettima no fewi Abou Diop jeeyaɗo Ali Wuri salminama juurama yettama Dawouda Kaba Soumare mo waali jantan wondude mo ganduɗa ko Idrissa Niang wonɓe ganduɗa noon so tawi haalama jaɓata wadde commentaire e Piindi TV ndewal less tan nodde Alaji Moussa ko mawɓe woɗɗoɓe seeɗa gam wallede colde e leɗɗe ko nande hen kono ɗum fof mami lijji ɗum so Allah lawɗo jaaɓi Djiby Dianko kañum jogui caméra o Ali Fall kañum montata ko ɗo katen ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi